min puɗɗorima inde joomen tagɗo en tagi leydi tagi asman paso mum wodata tagi yimɓe tagi jinneji nda ɗum taskoɗa tagi annabaɓe lawniyaji ɓe jiibata on mbiyama kadi bisimilla moon no galle he bisimilla moon on arpere dendal ngal kam vraiment fof no belti hen bandiraɓe fof no belti hen kadi vraiment yo Allah nawa ɗum yeeso ñaguima Allah moƴƴere yo Allah nawa ɗum yeeso bandiraɓe fof calminama woto fof inde mo yettere muɗum bisimilla moon assalamu aleykum rabbi sarah li sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli bandiraɓe julɓe sernaɓe almuɓe rewɓe e worɓe ndendori naaɓe eko wona ndendori kala goto e moon fof to umori ɗo woni ɗo ene woniri ɗo min calmini ɗum min juurima ɗum min jetti ɗum e kadde jettore kadi e jaɓɓal makko e to umori fof haw yetti ɗo en mbaɗi laabi tati eɗen jaɓana nayoɓon inchallahu taala yataw Allah newni en ɗum ɓuuri ɗo henna kala sernaɓe jooɗi ɓe fof kamɓene eɓe ñaaga duwaw e oɗon banggue laabi tati oɗo édition ne waɗa ko faati e ɗiɗo ñalɗi diine e honko woni hen ha nawri yimɓe woni émission ceerno Abdoul andu diine ma min de mbimi hayso ceerno Abdoul waɗano émission RFM wiye andu diine ma ngallodden tan ko waɗata tan ngati émission wona ɗum tagata ɗum ɗo wadde wona ɗum no kadi haɗata ɗum ɗo wadde ha gilli gondi hakkude yimɓe e ceerno Abdoul ɗi émission addanta yimɓe yidde ceerno Abdoul par ce que ngati ɗum wona gilli émission ene wawi finde janggo tan o wonto goɗɗum walla o yaha banggue goɗɗo émission maaya kono yidde nde majjata mayata ko ɗo tan woni ko ɗum waɗi min mbiye ɗum minen to banggue amen ga ko ñalawmaji diine ɗi ganduɗa baɗenteɗi ceerno men ceerno Abdoul Mody hikka noon kaldami koye sernaɓe ɓe eko jiɗɗen ene heewi ananɓe noon e jajaɓe ɓe manda komi joguiɗa adde hen ɗon ɗo kono noon e camaranaɓe eyyi ko ɓen kam ɓe kednama e banggue gulal ɗi e ko nandi hen tigui rigui min jiiɗi ko mbasiɗon yimɓe min jiiɗi ko jertunon yimɓe min jiiɗi ko jertinon yimɓe min jiiɗi ko pindinon yimɓe so wiyama neɗɗo noon ma en garen joni ma wot ko kalɗen hen hayso waɗa fannomo wona fannumono kono wasata to hawroyto ɗo ene wawi wono gotum yimɓe kaldeten so tawi enen foof en jooɗi en mbi eɗen pira neɗɗo holko woni neɗɗo beele won men bawɗo jooɗa tan wiya neɗɗo ko ɗum ɗo beele neɗɗo ko wadde hoore wadde ɓandu e waɗa terde beele ko ɗum tan woni neɗɗo beele neɗɗo ko jogade ganduɗa wone terɗe tinoje yitere ko hen nofuru ko hen ɗemgal ko hen hinere ko hen nguru ɓandu ko hen yitere yiyat nofuru nanata hinere henoto won ɓen kam ganduɗa won henaɗo ɗum wawa henaɗo woni beele mbawa andude ko uuri walla ko luuɓi walla ko nandi hen so tawi ko ɗemgal wawi ko andude beele ne wuuli beele ene weeli beele ne safi beele ne lammi beele ne haaɗi so tawi ko ɓandu noon ko maw koto banggue memgol ko ɗum ɗeɗo gueɗe mataw 5 gonɗe e neɗɗo ɗe wiyete ɗo tubankoɓe mbiyata organe de sens woni ko tinata e neɗɗo beele ko jogade ɗum tan woni wonde neɗɗo walla ala beele ko jogade wowlandu woni wonde neɗɗo walla ala beele ko jibinde woni wonde neɗɗo won noon ko jibinowo beele ko ɗum ɗon woni wonde neɗɗo kala ko jibinta ko neɗɗo beele ko ɗum walla ala beele ko wonde ñaamowo jaro tan woni wonde neɗɗo ala ko kalɗen ɗo ko fof kullel ene jogo ɗum sa wi ko ɗum woni neɗɗo tan mataw neɗɗo waɗe kullel ko gotum puccu en jogui wowlandu wonani hiija gertogal en jogui wowlandu wonani jogga mbabba ne hana neɗɗo ne haala wadde ɗiɗo fof ene jogui wowlandu neɗɗo ne waɗi guite ko heddi kalɗen ɗo ko fof ene waɗi guite neɗɗo ene sowo jibina beele ɗum ɗon ne kadi sowota ko jibinta ene sowoni jibina wona ɗum woni jaabowol ngol
ɗum ɗon fof en jii kala ko jogii heen en hawrute neɗɗo kono mbele ɗum ɗon woni tan wonde neɗɗo ala holko jiɗen sifaade e ko waɗata neɗɗo ko holɗum waɗata neɗɗo o ko jikku hay ko wiyete haqqille ko serndi neɗɗo e ndiɗon jawdi haqqille ko sen ƴeewi moftoto sen ndenaki koye nder jikku ko ɗon jiɗɗen inchallahu taala ceerno Ousmane Sidare en nan ɗo Sherifa ɓe eko nanden hannden ɓe gartana en ɗo e neɗɗo e jikkuji neɗɗo won noon jikku ene ara e fannuji ɗiɗi neɗɗo no bono jikku walla moƴƴi jikku kono jiɗɗen haalde ko jikku moƴƴo ko wiyete vertu ko ɓure wono ko ɗum ɓurat ko ɗum kadi woni ko jasata e neɗɗo heewiide neɗɗo jogii haa heewi ko noon taw jikku o moƴƴaani heewiide heɗɗo heewi ganndal ko noon jikku o moƴƴaani mbele on neɗɗo o ŋakkaani jaabol mum komo ŋakki donc moƴƴinta fof fewnata fof ko artata fof e neɗɗo waɗa ngartan ko jikko neɗɗo hay so ala neɗɗo hay so annda neɗɗo hay so ala martaba neɗɗo hay so wonɗo tolnaaki kono ɓa tan jikko no moƴƴi ene ɗo omo wawi moftade e nder yimɓe ɓe kono so ɗum ŋakki caɗele ne mbaɗa hay to banggue liggeyaji ko jikku addata neɗɗo o moƴƴinde gollal ngal hande holko nanaten surtout ko wiyete réseaux sociaux ɓaade fedde men nde ɓuuri heewde koye whatsapp uji eɗen nana hande réseaux sociaux o ɓortima o waɗi ni o haali ɗum o hoyniɗo o haali ka haal o waɗi ni o watti ni ɗum ɗon fof holko addu ko wasde jogade jikku moƴƴo donc jikku o so tawi aɗa jogii jikku ɗo mbawɗa wonde fof an a waɗat ko poɗɗa waɗde ko so tawi eɗen teskiti hay so en naata e nder bureau ji hee to baŋnge administration liggorgal to baŋnge laamu min jii toujours joom liggorgal o walla e bureau ji hee kala so ɓe njooɗiima ɗo ɓe njooɗotoo ɗo caggal maɓɓe en njii photo président de la république président mbawar wonde fof eɗen nganndi ko ɗum firata ko mbele neɗɗo o ɗo jooɗi ɗo eko jogori liggaade ko eko liggoto mbele haqqille makko ene doga e président o nanɗo de mataw oɗon jiimaade mumen e nana dow maɓɓe mbele ɓerde maɓɓe leppa walla haqqilantagal maɓɓe ɓe mbawa rentade woni hen goɗe kono noon mo ala on jikku moƴƴo mbele ngoɗon photo tan ene wawi mbo rende ala wona photo ngo renata neɗɗo o wasde dirtinde jawdi wondi ɗon ndi renata neɗɗo o so tawi ko ñawo wasde ñawde fenade renata neɗɗo o so tawi ko disneteɗo wawde mo sakkidde neɗɗo o ko moƴƴi ala wona président o wona on a ƴewata hen so ƴewani Allah kam o ƴewat jikku makko moƴƴo so fewni ko jikku makko moƴƴi so bonni ko jikku makko woni bonɗo ɗum tagi neɗɗo kala to wawi wonde no woniri fof ko jikku foto ɓoto wawa rende neɗɗo kono noon ko mbiyata ko symbole tan ko timtorgal beele wona ɗon yiye anda ngal ɗon ko mandarga oɗo nan ɗo kono noon tigui rigui ko woodi ko ɗum hoɗi koye nder neɗɗo o ɗum ko jikku ɗum noon bandiraɓe en junnata ɗo daɓɓitiɗen ko heddi ko sernaɓe en jokkana en ko jiɗɗen wiide onen dental yiɗɓe ceerno Abdoul Mody ko dara ɗon no dari ɗon hanke heccengue ɓeɗon darde goto e moon foof junno junngo muɗum kala pandani ɗum ko faati e dental ngal yo yaññanmo ngati ko jabbuɗen ko ɓooyi tete paaɗen to ene woɗɗi joni noon jettoɗen fedde nde ko goonga ko diine woni daɗɗude mayre kono wona ɗum tan nde mofti ko ɓamtare sen mbi ɓamtare noon hande e less asmane neɗɗo wawa haalde ɓamtare taw haalani haala rewɓe ɓamtare jiɗɗen nde noon ko jangde sen mbi jangde diine nana nder ko pinal sen mbi pinal ko feɗɗitatane aduna o ko yahata hen ko natata hen ko hande mbasa homtede mbasa yoolade e gueɗe ɗeɗo kese garɗe komtoje yimɓe kalkoje ɗumen ko ɗum waɗi fedde nde ko ɗum darani mumtude human binnagal hakkude ma to aduna e mumtude human binnagal to Allah woni janngude diine muɗum e yenganade ɓamtare nde beele janggo men wawa fembe ngati neɗɗo a rewta Allah tan ha belsindoɗa mbasa ƴewde ko gurduɗa ɓaade noon a janggi a wawi andude ko dewruɗa Allah alay saago ƴeewa kadi ko gurduɗa beele diine ma wona sella ko ɗum woni ko fedde nde darne te en jeehi hen
enen fof en majjani galle o ene waɗi duɗal ene jangge ene jangguine hande oɗo saaha to gonɗen pourtant mi tengtinan on ko jaɓɓanɗen ko oto paaɗen to hande oɗo saka e oɗo kikiɗe ko ndendori fof kaldanmi walla ni koye média kuccimi ko aduna o fof kaldanmi duɗal ceerno abdoul ngal dañi kayitaji ngal laamu sénégal hettimi mi reften hano noon duɗal ngal gongal e galle ngal hande oɗo saka ngal dañi kayitaji ngu laamu ngu heɓtini te inchallah en kaɗani ɗo so tawi balɗe men nde enen juuti eɗen celli eɗen cellira kala ko wawi wonde to natate eto fuggate eto sorete eto ñuuɓete eto wullete dow inchallahu taala eɗen dondi wona enen noon ko kanko wona enen noon ko Allah subhanahu wa taala en mbawa haydara en ganda haydara mboɗo heewi wiide kala saaha mi andani mi renani mi renaka te mi rentaki ɗum tan nawimi hen mi renani mi renaka mi rentaki ɗum noon inchallahu taala bandiraɓe ma en dowoɗo gadden e sernaɓeɓe kamɓe foof maɓe kaalo e hen e on saaha parrain o ma haal invité d'honneur o ma haal e sernaɓe ɗi me ma kaal e inchallah ko dendinɗo yimɓe won ceerno Abdoul Mody kanko e mawko konngol on assalamu aleykum wa rahmatullah so tawi wonko ngakki en kotam ga kala ko fewi kadi ko Allah subhanahu wa taala oɗon jarlo oɗon jaafo min puɗɗorima inde joomen tagɗo en tagi leydi tagi asman par ce que mum wodata tagi yimɓe tagi jinneji nda ɗum teskoɗa tagi annabaɓe lawniyaji ɓe jiibata